Qul a'udhu bi rabbin nas. Kangol bo, ngol maɓɓitira be moltago ɗume jum, be moltago jawmu annasi yimɓe. Jawmirawo cenɗo kanko mari yimɓe. Amma nas ha ɗo, to non mani ko mbinoɗen ha wal asri innal insana, kanjum mbiyeten ha ɗo. Ɗum moɓa none man fu, ngam rabbu nasi be rabbu ma ɗumani fu, ɗumani aljinnu fu, pat nasta nder mana man. Ɗo rububiyya Allah ceniɗo. Malikin nas, laamiɗo yimɓe. Ɓe mbi wala keɓanɗo tati ɗo hawtadi, sey Allah ceniɗo. Rabbin nas kam rububiyya. Malikin nas bo, ɗo bo, e ɗumani, e sifaji maako, laatago maako, o laamiɗo dow yimɓe. Ilahin nas, deweteɗo yimɓe. Kala kaɓanɗo fu, ho a sifaji seeɗa on timmidintaɗi tati kam. Malla ma o wi'a o woodi rububiyya bana Fir'auna esti hoore muɗum seeɗa, waɗi takki be uluhiyya. Amma heɓa o rabbun nas, o malikin nas, o ilahin nas, ɗo kam, sey Jawmirawo man. To tati ɗo ɗi kawti a zati maako kam, derɗaɓe, o dunke goɗɗo moltoromo, min sharril waswas, sharri gasgastinangel, alkhannasi ɗuuɗa lortingel, malla bo alkhannasi ɗuuɗa birnakiyel. To ɗum goɗɗo zikri Allah ceniɗo ngel wirno, to ɓernde man nde zikri Allah ceniɗo bo, sheyɗanu en man ngel wanga dow innu, ngel sharra ɗum. Nder kuuɗe maagel, alladhi ngel yuwaswisu fi sudur, gasgastinangel fi suduri nasi, nder ɓerɗe yimɓe, minal jinnati wan nas. Ɗo kan ko en tafsiru arano, ngel waswastina fi suduri nasi, har ɓerɗe yimɓe, waswastinanɓe man ɗo woni minal jinnati wan nas. Sheyɗanuji garandi man ma, imma gal ginnaji, malla bo yimɓe ɓen garata, ngasna, ngaɗa seko nder nafsulu, maada, mo ɓe ngiɗi.